danga yumma yoolima tanum kurus njaato busarade yumma danga baabo tengade suba danga bamma yoolima pinema pijirlooji ma golle e welnere ma heɗo bawdi e buubaji ma hetto kolli e kumalli ma pekan daade gelode e dillere ma buɓe ma sukoyo danga yumma yoolima gijam ara jayoɗen e jayorgal men ɗaɓa hooram ɗaɓa hoore sawram tapporu ma ndiiden ɓulli korto korto yalla yalla nangani burli buri bajjel leeli wasa ñuuñel fiɗi hay goto ɗippata sorsor e jalnel wallahi a jaggata wallahi mami jaggude suko danga bamma yoolima ñaalal piilingal tekke hoto ummiɗa korkiti dimgal lawɓe ma noppi mbarodi e gomel suumi e daande ma maal toɓɓel e tonkel dentel men ko ñaɗɗel sukoyo yalla accungel dentel itero donanɗe ma sirga nani dol dikko adi nawa gabbel tufongel mbo jeygel baalel mataw ko baalel manna sukoyo danga bamma yoolima gijam ar ndenkodiren e denkel jiiloyeɗen ilɓere jawolel tatnen tufndi mbiyen tata mormoro suro moro kame leggel ɗala toɓo ngaram ngaari yeru bellel sicciyo baylongel sukoyo jalla yomi yaade pomel taɓɓotoɓe raytotoɓe cakkaji bonjima siis colel bayangi yo jale ñalel dawri hokkam nen go haɗam duma oy duuno weltuko mbambam bela allah yi takkanam cumi koñi samtotoɓe ɗalata ɓol keefe astatoɓe bilwilde jamfotoɓe mboltoji julliɓe hofnoteɓe diccinoɓe julli yo sarabana tanum jurol e ŋorol jeberenge e kolowlowe ɓoole e ciwgal wango e ndipiri ndiñori yo hamman ndiñori suko yo danga bamma yoolima